Fatoumata Sisawane. hande altine hiɗen yewta ko yowiti alhaali I dawro Sénégal caggal nde hoorejo leydi ndi serti walla kuccondiri e weldiɗo makko kiɗɗo Ousmane Sonko laatiɗo hoorejo suudu sarɗiru balɗe nayyi ɓawto nde o itta hoorejo jagorɓe hande Bassirou Diomaye Faye sellini yaltugol makko e fedde dawro Pastef o fampike aset faltino fedde makko dawro noddirtende e kiray les patriotes républicains himo andini wondema yiɗi mabɓe ko folde e subugoji maire e député e aroji e ƴamude e kadi lefo laamu manda ɗiɗaɓo ko honɗum habborɗon e fedde ko honɗum habborɗon nde fedde heyre Bassirou Diomaye Faye e kiray no firti kiwal e wolof beele ɓiɓɓe Sénégal no jogi ha joni hoolare hoorejo o leydi mabɓe e Bassirou Diomaye Faye ko honno yiruɗon hande alhaali dawro Sénégal ngam okkude miijoji moɗon e dow o lefol ngol rewrogon kaka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo temeɗɗe jeegoo e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati. Landal hande en salminete ko ɗon ka yewtere meɗen hiɗen jaɓɓi hande Mamadou Sy Albert ko hertorɗo o dawro immorde e Sénégal. Mamadou Sy Albert a salminama. Seydi Sy Sawane mi salminima mi juurimama. Mamadou Sy Albert Fatma ene ko honno aray yiruɗa hande nde tawi yogano holli tigi wiwde wondema kamɓe koɓe taski ko dawro alhaali dawro Sénégal yiltori caggal. ɗum kam ko ne wawi won ko won jikku jiilol ko goto foof wonno yiiri Sénégal kono kadi so tawi ƴeewama e tariha Sénégal duko ene jeeya e politique Sénégal hakkunde Macky Sall e Abdoulaye Wade walla hakkunde Abdou Diouf e Moustapha Niasse hande o hakkunde Diomaye e Sonko ɗum ene jeeya e tariha Sénégal ko débat tan politique Sénégal ne heewi politique ɗum ɗon noon fotani yimɓe ɓe ne poti wattude woni Diomaye woni Sonko wona ɗum Sénégal fade mabɓe Sénégal fade mabɓe hande o ko ɓe gorre mabɓe fof ene jogui droit dañde parti muɗum jogui droit haɓede kono kam ko leydi ndi foti ardinede leydi ndi noon waɗirte ardinte ko démocratie yoɓe nangu e démocratie ko démocratie jogui Sénégal